Voilà, donc là on est au village donc, justement des tortues. Do gonɗen koye nder nokku noddirteɗo village des tortues ko nokku ɗo keeɗe walla kekuji ndenate ngam kisal majje e nder Sénégal ko eɓɓore fuɗɗani gila hitande 1993 fanar nde ko hisnude ɗe keeɗe walla kekuji saabu teskama ɗum woni ko e majjude ko ɗo ɗe moftete ngam ɗe jibina caggal ɗum ɗe goppite e nokkuji ɗiɗe gowi yaade woni e nder maaje ɗe walla e nder laddele ɗe ɗo gonɗen koye nokku kertinanaɗo keeɗe walla kekuji mawɗe ɗe e ngol gallol ngol gonɗen ko nokku kertinanaɗo ɗe keeɗe walla kekuji mawɗe ɗe woni golle majje ko jibinte ngam tabitinde godal ɗe kulle e nder ngol gallol limore gore ɗe e dewe ɗe fof no poti ɗum ko ngam falade haare hakkunde kekuje walla keeɗe gore ɗe sabu e saha so ɗe ndesodira fijinaji no kewi wadde hakkunde keeɗe gore ɗe ngam falade nden haare min pundi gore ɗe e dewe ɗe e nder ngol gallol ɗe keeɗe walla kekuje ko mawɗe heɗe hakkunde duuɓi 40 ha 70 te heɗe mbawi wurde ha duuɓi 150 ko kanci woni keeɗe ɓurɗe mawnude e nder Afrique heɗe noddire e françire tortue sulcata. On l'appelle tortue sulcata, donc ça c'est le nom scientifique. Voilà, parce que bon, on a vu que c'est des fois dans la nature il y a beaucoup de pertes après la ponte parce que min teskima e nder maaje ɗe walla e ladde nde ɓoccoɗe kewɗe no kewi bonde caggal ɓoccingol ngol sabu so ɗe ɓoccini tan ɗe jeehi e nder ɗum kulle goɗɗe ngara muuɗa ɓoccoɗe ɗe walla ñaama ɓikkon kon sabu ɗe keeɗe walla kekuje no mbawi ɓoccinde ha laabi 2 e nder hitande nde e kala ɓoccingol heɗe mbawi lelnude fodde 15 ha 30 ɓocconde e nder ɗum ko seeɗa e majji guurata ko ɗum saabi miɗen kocca ɓoccoɗe ɗe min nawaɗe e bangiji goɗɗi ngam heɓude keeɗe kewɗe walla kekuje kewɗe so ɗe ɓoccinama min gadda ɗo ɓikkon kon min toppito kon so kon mawni min gaccete kon e nokkuji majje gadanteji e yeru to rewa Sénégal e nder diwal Matam toonne kadi miɗen jogui toon nokku mawɗo ɗo ɗe mbawi wurde e dow jaam ko ɗum kulle tarikiyankoje saabu ɗum tan heɗe kaani renede e kadi ko heewi no haale hen won wiyoɓe ni jogade kekure e nder nokkuma no adda jaam e belamma ko wana ɗum kadi ko kuule ballitoje ko faati e nonantiri tagu koɗe gasata ko tan caggal ɗum leydi ndi ubbito ɗum tan no wawi wurtinde tagodi gondi yinnodi fudde wadde ko ɗum wallata ko ina heewi eyi ko faati e guura majje minen min keɓata ballal laamu kala koɗe ñamata ɗo ko yimɓe aroɓe jillu e nder nokkure nde gaddorta hen sahaji ko entreprise aji gondi e saraji amen ɗi ballata min e nguura ko ɗe keeɗe walla kekuje ñaama so wana ɗum ko minen kaani sodde ko ɗe ñaama. Donc dans la gestion de la nourriture, mais sinon pour la plupart du temps donc c'est une nourriture qu'on est obligé d'acheter par nous-mêmes. Voilà.